voilà on ji Mamadou Mbéri Sall fewde koye sukaɓe ko ɗo tawɓata Siley ko ɗo woni hakkude guiɗel naguel ko ɗo woni ɗum ɗo on ji o tontima o fewdima population woni yimɓeɓe arɓe yebde ɓe eyyi joni noon ala ko heddi so wona omo hollira norowo ko ɗum woni ko yiiɗi wadde ɗo joni saabu ɗum ɗo kala ko jiiɗon no ni woni ɗo hen ɗum ɗo faadi ɗon ko ha noro yalta ɓe daara holno waddata e noro ko ɗum tagui ko jiiyaton ɗo ko foof yimɓeɓe gaari pour yebde on ji oɗo jamanu hande ko ɗum ɗo ko ɗo e aram gonɗen wuuro Guella e Ali Fall daraniɗo affaire cubalagal e mo Mamadou Mbéri Sall hande ari ɗo vraiment hollirde cubalagal kañumne cubalagal ene yaaji eyyi dar ha Matam o foof ko cubalɓe koɗi ɗo e ɗum tagui noon hande ne wiye cubalagal vraiment cubalel ene jogui ganduɗa place mawɗo e nder cubalagal on ji Mamadou Mbéri Sall o yettima bandiraɓe ɓe o holliri vraiment ko jogui ko o holliri sommeɗamani junga ala population de Aram e micro descendez. Allez, allez. Allez, voilà. Nair docteur, you are guy.